لا والكسل كلا والبي والإبنتل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بالإسلام وجعلنا مسلمين. نحمده سبحانه وتعالى على الإسلام والإيمان، ونشكره سبحانه وتعالى على ما ينعم علينا بها من نعمه العظيمة، ونصلي ونسلم على أفضل البرية وخير الأنام وأفضل المستفين نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، فاتقوا الله تعالى وتمسكوا بتعاليم دينكم الحنيف، واعلموا أن رسولكم محمدا واعلموا أن نبيكم محمدا صلى الله عليه وسلم كان يوصي أصحابه بوصايا عامة، وكان يرشد الأمة إلى الخير عقيدة وعبادة وخلقا، فكان عليه الصلاة والسلام معلما مربيا محسنا مرشدا، صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الكرام وعلى من تمسك بدينه إلى يوم الدين. فمن ضمن تلك وصايا النبي صلى الله عليه وسلم لأمته ما أخرجه إمام الترمذي في سننه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، فقال عليه الصلاة والسلام: من منكم يأخذ مني خمس كلمات فيعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن؟ فقال أبو هريرة رضي الله عنه: فقلت أنا يا رسول الله. فقال رضي الله عنه: فأخذ بيدي فعد خمسا، فقال صلى الله عليه وسلم: يا ابن فلان، اتق المحارم تكن أعدد الناس، اتق المحارم تكن أعدد الناس. وقال ثانيا: اتق المحارم تكن أعدد الناس. ثم قال: ورد بما قسم الله تكن أغنى الناس. وقال: فأحسن إلى جارك تكن مؤمنا. وقال: وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما. وقال أخيرا وخامسا: لا تكثر الدهيك فإن كثرة الدهيك تميت القلب، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فالحديث صححه الإمام ناصر الدين الألباني عليه رحمة الله. مصيبة جلبة جلبة انبارك نري إن لألا جمعي مؤيريجي وقو إن جلبة أتكي إن جي ديرو مفتي قولة مكانكو ألا وإنه خير أمة أخرجت للناس مفتالي لأن يلتني لفو فهوري ليجي دو يفوق إمجي ومفت إسلام إنوني أكرم الأمم وأفضلها ومفت إسلام إنوني مفت قرب تجد دينك ألا وكانت قولي مجد إذن دانك المفتالي دي أرضي كهوري ليجي قريتي أمة ولنو يهي مفت كقول أرميلي وكان جمع ووروب إلي كونغول إلي نبدأ نلاري النبالي. ولو تقارب أزمنة الأنبياء والمرسلين حيث تري أسدي زمن جمعتين كم نلاري بني النبالي على النبالي بيهن بدون نجدين بلنون قويتك أمة نبي فلان عليه الصلاة والسلام. وأنا مثلا جنني سام
Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam dengan di pewuri di annaba di timmojo makko annabi Lut. Ibrahim wa Lut alaihi salatu wassalam asha zaman wahida. Bedo wuri di zaman wutu. Bede andi dir mo beno andi fi oya mo beno rekonihi annaba ko oya. Tari kadi be wundi ra hay teda annabi Lut ino eleji. Tirkini kawete Sadom annabi Ibrahima no eleji Iraq ni kawete ardu mamra. Idan bedo dido be wuri di be annabi Ibrahima no dirno be Iraq ga e be annabi Lut no dirno be kaleji Turki eleji Sadom din haray mo bedo yimbe do no dibe be ko yete ko umma ko mofti annaba do karijo. Hedengan di annabi Yahya e annabi Zakaria. Yahya ko gedal annabi Zakaria be wuri di. Be annabi Yahya noddi ben kanoddango makko ben ko ummatu Yahya wiyete. Be annabi Zakaria noddi ben kanoddango makko e kanokku ko wonno don be wiye ummatu Zakaria. Ko dum wadi de jangata alqur'ana ko heewi Allah ne yewta fi lela ben annaba ben o wiya tarijo e yimbe mum be. Wa Nuhan إلى قومه وإلى مدين أخاهم شعيبا وإلى عاد أخاهم هودا وإلى ثمود أخاهم صالحا يعني ألا جنزروا أن بادوا به أيهم بمبين ودم لدراء جيد جل يكاري أيهم بمبين كاري نلام أيهم بمبين بلو نلائمون وبليته أمة مفتد من نصرف سيام القرن ko wiyete garmu ko kala wuri duɓe ley duuɓi temedere kala kafuɓe duuɓi temedere ɓe wuri ɓe zaman ngu duuɓi temedere ɓen ɗon koɓe wiyete yani ɓen ɗon koɓe wiyete koɓe garmu koɓe giral ko woni fiye wonu mofde haray ko ɓe ɗentiɗi kafa notago noddago annabajo kade annabi Suleiman e baba e mum annabi Daoud annabi ɗi annabi ɓe wuri ɗi annabi Suleiman ko fuɗɗi yaltinde hoore ko ñande o ñawitino ñaworede ɓen makko ñawuno nden ka fi jon dalmi ɗin e gesa ma e jon gesa ma oɗa no reni gesa makko manno moɓɓi oɗa no ayni dalmi mum ɗi no ɗuuɗi ɗi ari ɗi rewi ɗi ñaami gesa oya ban jon gesa ban wulli joyi ka annabi Dawoud annabi Dawoud a taƴi ñawo rewi joni haray ɗiɗo dalmi ɗi woni coggu gesa ban haray an jon dalmi ɗi joni jon gesa ban dammi maɗi waynodiɗon ɗinɗon wona yote gesa makko ko dammi maɗi ñaami ɗon jon dammi ɗi waɗi ɗum saabu ko yamirore lanɗo annabajo don dole kadi annabajo lanɗo jon dole kadi o jaɗiri saabu ɗum kono sey ɓerde makko nde guttaɓi ko yaltata e mo wulla so tawi annabi Suleiman ko fija ɗon ko fay kunni duuɓi ɗin to wari woɓɓe wi min bayni ko hakkude duuɓi sappo e tati e duuɓi sappo e joyi o marno honno wulla o wi mawɓe ko ɗum ɗon wullude o yeni a ko dammi an ɗi ñaami gesa taarijo o wulliti ka benma benma jaɓiti dammi an ɗi jonnitimo coggu gesa man annabi Suleiman ayni nano mbaba ɗo ala ñaawete nano fi o yawi a ɗum ɗon ko an tun suusi wolande ɗum benma annabi Suleiman ayni a warnay o ari wendi baba ko honno ñaawirta hakkude ɓeeɗi ɗo annabi Suleiman annabi Dawud wi ko nin mi taƴiri ñawore nde yo danni ɗi woni coggu gesa ma annabi Suleiman wi baba nden ɗo ñawore hayɗi ɗi moƴƴi no ton ñawore ɓuraynone nden o moƴƴude eɗa anndi kadi falgum si falgita e mawɗo e ya waɗu needi kono ayar falgitira mawɗo hawjere e wasere needi e yiwgol ella majjere mawɗo on e haawagol gandal ma ngal sa warri noon a martinta kadi eɗen anndi no joli e dindi wonde hasan e husein daniraɓe nelaɗo ɓe hanno kay mawɗo no salligo tawi salligyo yeɗɗa emo iwra ka iwretake arde ka ardetake ardina ko ardintake e ɗo ko ardinte yal salligyo fo no jillondi ala tarti si ɗum ɗo yiwama e ɗum ɗo ara ɓe haawi salligi mawɗo on ɓe wi falgite mawɗon o yeni o ko gore mama soro nani se falgita e waɗa en jiɗi o wiye waɗayɗo e needi ɓe poɗodiri seeɗa mawɗon inni ko hun wonno sonkude ɗon on taariraɓe ɓurnaɗo tagee o ɓeni o yayni baba mi salligi o minirawan wi nano oya kadi mi salligi o yawi nano mawɗon inni hollelano salligonɗo ɗon
waye ni baba ni wada sandi gali so makko do sa ko nyemba sandi gialo may ka tera tu be ye ka tera on do sandi gi mawdon tay on sandi gi don no tefti sandi gi makko o wi nodda na dimmo ma on hasan ari no dimmi nyamu hutei on kadi ala on kadi ari mawdon ni sandi gi on won kadi sandi gi mawdon tay sandi gi gi fay be di no nanni no tefti sandi gi makko o mobi diri be wi baba on jarama hote ko min ardo jannugo no sandi gorte kono bay on wadi ni de faamu diri yalla be di barke mo karam ko jogo kadi dun kadi no filla imamu hindi no mari riwaya mo filli fi karam ko jogo wondi rayno be suudu kaaba o daro to fu wondu go loya wal kaaba ta no wondi di suudu kaaba ni yande go talifa de makko go yini ni karam ko yini ene on jannari min hadisi kadi la do maaki faman kana minkum halifan falyahlif billah kala tawde modon wona yo wolir Allah faman halafa bi ghayri Allah faqad ashraka jannu do me wonde nena do maaki mo wodi ni tana Allah hara yo shirki jonne do wodi de kaaba cerno ngini tani nan enen do ko moni karam ko de depi kam ko ganda no ngal marda ha fadi tala mi tandi ko mi titi mi tandi ko mi woni cerno on wani ti tawana re mawni tinare o tali fadi de tay on tali baaje makko do non no waawi jangude qur'ana yande go hutoroore heewi tun o wi feddi julnaa suka wi ne karam ko ni anda ko mi julni raw karam ko jeni ayeddey lan bi jannari ma yeru julnirdi feddi suka feddi yeso o jangi faati o andi go waddu me karam ko makko ko go deedi do falti tay be do ara ton kaari ka der julde o jangi suratu al-quraish suratu quraish na suratu quraish ko jangi ne mo re don li ila fi quraish ila fihim rihlata shita'i was-sayf fali abudu hadha al-bayt tun karam ko joyni rabb hadha al-bayt o kewi man o wi fali abudu hadha al-bayt quraish ya ko be wo wi no wo wango mabbe hirndago de dungu e ceedi jonnon yo be rewru fuudu ko berew tu mum cerno maaji nandu du rewete ko josudu do o fanki tabe salmi no wi karam ko en ko mi jangi ko leda min kadi harmi do ande ko mi woni fali abudu hadha albayt yo berew du sudu ko kadi no tella ka cerno mo maaji du tella ta kala rewdo guddun tana allah re shirki mo shirki ona tayi o wi e karam ko wono re tan na dewa cerno mi le akire non mi andi a fagi silan cerno jo warti wodide o wi ya rabbil ka mi wondiri Allah je o kaaba wati do joni wodir wo suudu kaaba yani hala ne ko ta faldi taymo ko ya wadu hikma wada ni ardina ganda hara faldi tare ko ko anda no faldi tire kala ko anda mo faldi tire da waya ndu de goddo faldi ko no hara anda no faldi tire hara ko fa alayka sukut fa alayka bi sukut hara ko de ko wadi ma ki tawino ngandi o faldi ida andi no faldi tire hara wada hikma falji damu sabu falji makko arano ngol kanko falji do ngi to falji tibi mu hida andi o falji da andi o falji tibi ja falji dari mu ko angandu do ngi falji do hara yi musibe jumbe tedube Allah tabaaraka wa ta'ala wadi annabi Sulaiman ne nyande o nangu no ngor ko do ngi may ka babe o yene babe o nyaawi bay dammi o do di nyaani ngesa makko o do dam hara yi dammi ni woni coggu ngesa ban mi jabi kono ene baba on sendi o do kadi dan o da lorri noke on ittani mo lorra on accidi o do lorra ene baba si o rewru no lawol go on ittanta no be do ido kala lorra haramo be ma do be dum no kuti be ma ko ni hundu woni ne nyaawre o wi baba jon di dan ni yo yahu nanga so pare mi ka wata ngesa o ban en der pore ma ta kon do wi de ngesa ma fi undi ki ka ba fi undi no do fewdo dan mi ma ko di nyaami ba jon no mo dan ni in o birai ko golli ni reedi kene o hunti radi ha jaande sama ko ma feewndo kamba feewndi no do jondam be hetta dammi mundi te seeda mo be hetti haa mo annabi sulaiman ay ni wallahi baba ni'mal hukmu hukma ni'mal hukmu hukmu de nya awore de nyaawda do ko de buri mujjude alla dibbini qur'an wi wa fahamnaha sulaiman to sulaiman be hawri dinno ko kanko me faamin do nyaawore ni dun ara yo teddungal mawbe meden julbe wata yawo mawbe meden dey wata injati de kono be jabangen enen gedal be mabbe de sanga falji to lebe lawol
kitabi ko falji den ne koy dum dum koy hore gandal e hore dalil hala yo be jaban ge sabu fitit do ma waddi may fere ko don burda turrade din ko goddo go waddi may fere ka khutba me den on hande ko fi waddi e goddo e waddi ji annabi sallallahu alaihi wasallam annabi je on mo jangi ci siwone mudum o latino mo latte do mofte makko den ko heewi o mo bayno sahaba den o wajoobe o watta be fere o wurta be ko kullu ko tawya ta ko accu e kaccu ko le kiga kala wiya do accu o jaddi o acci kon ko hana hakkeli hara yo nyawdi ko wi hekki awa o accu e o wadu ko dum addi di ujunaaji ada duuji nelaabe annabaabe jangude di mudum ta qur'aan nelaabe annabaabe fu ko haribi ko fitidi ko yamirgol e hadugol جاءوا بالامر والنهي يامرون بالخير وينهون عن المنكر بارد يامرغول اي هادوغول كي يامركو موديكوم كي هادكو بونيكوم كو دو وادي كالا جانغودو كالا ما الله اوكي غاندا داي او يامير تا او هاداتا دال غاندا دو وني كولوم بوال فالا نانغيري ما يوم القيامه نو ما جاو مو هيدي جاو دي وودي او قران يارلي مي ري دايما سي جون جاو دي فاترو جونو دو ei yegu chukil dukil netta de yadum na ilo nata no hirte no nyame ton diga no veda tenga godo no detake do nyama bari no deti naka dabugal ka portage de chien mecha toro to do nyama tado miskino nata do munyan nati o bare nyama en si bom pa pro ndo ten nani sana yani e makko am tanki dinien be gondu yete e wiya ko hakke mede nani mo ka o okata wari pullo butawi ka goro umma yari wo gere umma yura tama do juldo fu yowun nafowo yowun okkowo yowun wadowo ko moƴƴi ko ɗum woni mission ne laaɓe ɓen e annabaɓe ɓen ka hoore leydi ɗo ko fi régulgol bani adam hango waɗa ko allah faala ko o hacca ko allah faalata ko e joni noon musidɓe julɓe o waɗugol ko allah faala komo mari intérêt mum ko yimɓe ɓen o accugol ko allah faalaka komɓe mari intérêt mum ko yimɓe ɓen mi jonna e misal juulugol e sikke juulugol no fatti kono ɗum ko intérêt jommum eɗon gandi ɓayde nawnare wiyete retention e palpitation e koko wiyete honode koko wiyete honode palpitation o duppugol e o tension hypertension ɓaynaɗi ka leydi men laguine ɗo ko honno yimɓeɓe wona waajede ko wakkile nenmino ɗon ka wakkile nenmino ɗo ton jooɗu ɗum nokku ngotum ndembo ɗon tension ɗi ɓayo memminande bani adama ko onɗo mari memminande ɓuuri memminago laaɓi joyi e nder ñallal memminande nde 10 minutes nde 7 minutes nde 5 minutes e wonde nde watta nde 15 minutes sa ndaari julde ɗen minal taslir minal takbir ila taslir fal musalliyat har ka wonɗo juulude gila kaw habbiri ha kaw salmini koye mouvement ngoni docteur uɓe mawɓe fewɗo ɗo no feeñi wonde tension no liɓude julɓe ɓen kono ko tension woni ɓurde liɓude ko ɓeyatoona julɓe sabu honɗum sinaara ko weelowu mo ƴetti ma o seppi walla o waɗi sport o dogi fu tinga o ala e nokku ko memmino nden ñallal ngal amma julɓe ɓen eɓe mari taharrukat hadda wiyete kon taharrukat l arkan memminagol tere ɗen laaɓi jowi e nder ñallal ngal e hoore kadi julde nden lootete immorde bakkatuji maɗi julde nden ɓannete ka allah tabaraka wa taala saabu allah ko patron ma a alaka communique o a ala téléphone mo nodda ɗo wiya haalo allah allah hiɗa e jaam o wiya hihi an kadi ko hiɗa e jaam ɗum wawa wonde ka ko onɗo malɗa wasila wasilatun littanaji maa rabbik ko onto malɗa laawol ka rewa an e jooma ma yewto jaaɗuɗi ɗon ko julde te almusalli yunaji rabbahu ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande gooɓe arnaɓe tawi sonnaajo maɓɓe goo mo juula haaji maɓɓe te ne yani e sonnaaji mo ɓe wondi o wii nodde mo hakkita julde nden ne laaɗo maaki innaha tunaaji rabbaha mi ittataamo e ɗum sabu fewno ɗo emo fownodirde e jooma makko mi hattaami fuɓɓa communication hakkunde jeyaaɗo allah e jooma mum en faami yewtere nden ɗum ɗon ko dalil wonde wonɗo juulude aray fewno ɗon ile en communication avec son seigneur son patron son créateur allahu tabaraka wa taala julde nden ide jogi o nema ɗo nde accinayi en kadi ko booni e fankal inna salatu tanha anil fahsai wal munkar
ولا ذكر الله أكبر. قلوا يا عبد الله بن عباس وماكي ما من أمل في الإسلام تركه كفر في والصلاة على قول الكثير سواء قال يا أكيد إن الأولي كافر سنا جلدني وجلد بيت سواء جم في أكيد نعم يا أكيد لا جلد قلوا أولي كافر وانقوا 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 حيث قال ما من مكة وما مصرما حيث تسلم جمع دين أولي بما حيث قائدنا لأن بعد ذلك سأكيد جلد أولي كافر من ترك الصلاة فقد كفر. هذه تبين قتال راو ولي عبدين هل قتال راو ولي عبدين تال راو شرنو قاد مبالغ تال راو شرنو ببن كولا تال راو شرنو ببن بسرة تال راو شرنو سلم مونديا تال راو شرنو سلم قريا تال راو شرنو إساقا دومو تال راو شرنو محمود دكين كلا ووم وندا تال راو ابن ولي عبدين لكم سأجد يجولوا فانتا كافر هذا كافر. Sama berhenti kong ya dewetin. Saat kita iwan ugol deh. Saya tak gomni ni hidup wakti. Kau konsep sedar kau kasi di jayal tu berdok tarik. Sama juldin ni. Saat kita jul ugol. Hai kita gomni ni juldin ni no wakti. Hara ya unik ya fir. Kau ngandi juldin asal akalaka. Hara ini sipe juldin sedude. Odo hadis. Wondo hadis khubbatin al-yum. Mwondi yukir dihanle. كو إمام الترمذي في اللي كدفتر مكو كسنن كو في اللا جاي أبو هريرة رضي الله عنه كم بني أبو هريرة ما أدرى من أبو هريرة من هو أبو هريرة ونه دو قهانا دو عنده دي فيمون بيوغرافي مكو ندو عنده دي سيرة مكو تاريخ مكو أبو هريرة إند مكو تيجي تيجي رلنكو لولي دي قهاني راكم كو عبد الرحمن ابن الصخري الدوسي قبيلة الزوج كمن عرب اليمن أبو هريرة إنما كن يجيك عبد الرحمن وماته بمبك صفر ويته كدوث ينقوجو دوث ينقو بدين وآرابي بلي اليمن لي دونغان دي عرب كوكا دي عرب كدمار كالتي كالتي عرب كوكو قولي مرد هتير دمي سيوي قريش ينقو بدين سيوي قريش ينقو بدين وآرابي دي يمن لي سيوي عربو في يمن دين كو عربو في مصر دين إجبت عربو كاليو يجو عربو دان دي بيبيعي روبة فوق روبة كون روبة نوكا روبة كانوا يجو فوق نفوتا وفاماتا وجنغاري قرآن وطنكاتي أبنو سادر نامدو جونسي بغال فجرو والفرادو وغال ميتينو داريك ياتي بغوطو جدي تواح 3 مليون يبوتني غال دار نامدو رينو ديزني فون دار نامدو كون 10 مليون awi reno ingal no kota ida heda ngande yoda sodu gol ka taka sodu gol ando to bide no kota e si nangila o godo de tudi ke kindia ka pelle ka gaide do wado to joni kielo patro ka iza no burda be ko be jabe no burda alla non burde dinarari en fi e yawdi bal ko burde dinini o fi e wakino wontir be yeso yittina wontir be baa wuggo fi e hewdi to wontir be yeso mo yari jawdi kono oyna be mi da ko yawdi bay dum bari andar ni sudu be mi darna walla haddiri yo burne ko fi ya wakil an kadi bela jawa hebe bayo jangu yo wartu wi ti bangal gandal wi dingal ti dungal ni kadi mi jangay dum Allah wadi dum o wi wa fi zalika falyatanafa fil mutanafisun ko yimbe be mon buri handude e adu dina ngol ko fi hebu golal janna wore ma ti buri ma sudu o buri ma ko lannata so buri ma o towa o buri ma ko lannata so buri ma debbu kebu do o buri ma ko lannata so buri ma lam o buri ma ko folloto kono so buri ma dia o buri ma ko lutata hande kada e kota ko o du wadi kala ko do maganda dina e ganda alquran e wakila na godina wakilo ko tolama sabu o buri ma e gongo lutata wal akhiratu khairun wa abqa la kara umri kuri mujude gongo dun kadi woni ko heddo to ko amma dunya fa innaha fani adma rumbudo ide handi ko lanay du ko dun di ibn mambak o hewno makude o maka ad dunya sa'atun faj'aluha ta'a adna do ko sa'i dun su kunni wa de dun doftare jo manani sabu nyande go alay kullani lena rasulullah alayhi wasallam abu hurayra o do ko sahaba jo mo bini ka islam o harko helli ba do nati dina kono ko nena do leemo ne di dina e wuri dari ko juri kanko nena ko be wuri di kon timari dubi nay e kongudi fubbi selude di
wobbe wi ko duubi ɗiɗi e ko fawi wobɓe ni ko duuɓi tati e ko fawi wobɓe ni duuɓi nayi tati kono arabe ɓe wi man jadda wajada kala tinniiɗo heɓay konko tinnani ka siko falaɗo kuddi yo weetu bimbi ɓe o darano ɓiro makko enen e ɓen makko o yenna o fiya hibba ɓe ndiyan o bonnamiranji maɓɓe sa jokkidiɗi ɗum yontere ceerno ha si kuddi mandi muuɓidirama kastaɗo ɓettu cettaɗo miɗetaɗo ɓay a ɗaɓɓi a heɓay ka mono faala kadi barki mawɓe mum du'a mawɓe mum moƴƴere maɓɓe ƴo weedu dimri ɓe o ɓannanaɓe fi o walndiyan teji e hende sukaɓe anndi fayɓe ɓen sukaɓe ɓen ka fulawa ndareɓe mofi heɓa ɓen ka fulawaji kamen jibinira mumɓeya jibinira dane jibinira telimire jibinira linsam ko heɓa kon faydata feƴƴi linsam gila linsam haa nawri dow ton a taway ka saare ga kamɓe ɓuri fiirude ɗo gandi mbiyen ɓen ton ƴawi ɗum e kurkanagol mawɓe mum ɓe ɓen ton ce l'éducation basage wonde ka fulawa kamen tawi ɗum ɗum haara ɗum heɓaari duuɓi joyi ɗum watti renanoyde jungo makko e dañ makko jetta ka kon ƴoogoyey kon teenayi kon selanayi mawɗo ɗum noototo noddango mawɗo makko haysi ɗum ɗaani hayso hoyi ɓe nodda mo o finayi o nootoo ko noon o janɗirtake o hewti kadi jommugol ge ko suusata ƴamuge mo o faala ko kamɓe suɓantoon oɓe faala o ɓuttina ɓerde maɓɓe haa no mowa ɓenngure kala ko waɗi juuɗe mum allah waɗa barke mum ka siko jawdi o ɗaɓɓi wiya ƴe ɓe ograñjo noon mi anndawo ɓeji lekki siko ganndal tinna tinna o muuɓi ɓe yiwa ka fulawa toon ɓe ara ɓe koɗo nigen ene heɓa ɓeyɗa gabital ga ɓe almo en ɓe laamo en e ɓe wona patron ji yoore men fuɗɗoɓe ɗaɓɓude golle ka société ji maɓɓe fiye yoɓe fenndo ma ko on ɗum waɗi ni ko barki sumu amma enen heɓaɓe gonadirga en janngi ko wiyete kon droit des enfants l'enfant a ce droit devant ses parents en janngay ɗum ka troisiéme année quatriéme année jannde ɗum septiéme année huitiéme kan ɗum ko cours préparé hottoɓe ngo moƴƴini ɗum fii ko majjinira en e yettoma wonde ca le droit devant ses parents il faut les réclamer ƴanduɗi si ɓenmanuɗima goo yaha so nini ɗiɗi na papa papide en ɓenmaynanamin heɓuma ena way kono heɓira mais je mes droit en ko jewɗo fotto si nene makko toon kisorɗo ena heen ƴettanta o ɗum goyi goo ton ko mum kono ɗon faamin keni ɓe faamin keni ɓay kamɓe heɓuma foƴƴarima ko wonɗa fenndu donc ko ɗum waɗi ɗum janɗayi wona diplôme ewi molanagil cadre ina hartago lo français ɓe hay harti ɗutti dictionnaire ji yeloray hara ɓokkata rus ko huɗa ɗum yani c' est l'éducation qui fait la différence kono ne iraɗen noon ko ɗum woni différence on hakkundeji meɗen yo allah moƴƴina hen abou hourayra ko nenaɗo sallallah alih w sallam neɓunomo needi sahabako ɗin duuɓi seeɗaji ɗon o tinni o wakkiɗi ɓe wiman jadda wajada kala tinniɗo heɓay tawi kanko hakke ko concentré e jamgugol dina kan e nelaɗo si nelaɗo ɗani ɓe sinaraka ka bele bon maɓɓe ka chambre accouché maɓɓe ka rewɓe maɓɓe ɓe si tawi kaka ley juulirde ma e ley tamaroɗi kala ka nelaɗo ɗani fowtagol kana waɗotiɗo bourdo ko fi masjiɗi ɓe gandi ɗen hadi tiɓe ɗon nelaɗo arayno awlo bourmusu maɓɓe o ka juulirde maɓɓe ɓe fowto ɗon ɗum ko dalil no fawte e nder juulirde bon abou hourayra si nelaɗo fowtike o arayno ɗon o suɓɓino sakko maɓɓe ɗon o fewtaɓe ɗon oytitaguide ɗen e maɓɓe so yii toni nelaɗo ɗi no riɓa ñande goo toni nelaɗo ɗi riɓi tun ɓe fini ɓay ɓe fini o wi ya rasulallahi nimta wa taharraka shafataika famagaka nelaɗo on ɗanike toni mon nin ɗiɗi riɓi ko on ɗum woni ɗum nelaɗo maji la zaka wala huwa wona ko mi hiɗa wona goɗɗum andi abou hourayra fikka ko wahyu ari maɓɓe emo faala tawa kanko adi jannduɗe on wahyu ɗon ko jippi ko enenaɗo sallallah sallam ɓe andinimo wona qur'ana ari wona sunna miyeri abou hourayra temi timani saaba ɓen ɗum ɗon kadi wondi haadi gonde abou hourayra nelaɗo warri mo tinnorɗo noon heɓay ka heɓata ɓaɗorɗo karama ko mum noon daare amparanti ɓen ka gara ɗi ko ɓurata wawde métier ɗen ko ɓen tawoɓe kala ɗum amparant métre jon nangui o ara o jooɗo takko maɓɓe ka wonde arae mo lanndo ene métre ko ɗum taƴiranɗo mum ɗo ko ɗum tokkiranɗoɓe yeetomo on ɗon heɓay secret métier ɗen kaduɗen daare taliba ɓen kaduɗe ko ɓurata heɓɓe gandal ko ɓurɗo koolade e ceerno on wo laawol
يعني بوكو يعني بوكو بكا دي كيرنو سوا سيناتو ينو تندا داو كيرنو ماكو سوا كاتي اولاندو اولاندو روني ها سو فامي ادو انو كيرنو داني نجي اي ني دي غاندان سانا كيرنو ما اون يوتو ماكو اندانو ويا جزاك الله خيرا دو انو نادي اني نكو اي غاندان اي سيت كاي او فورتي بي غاندو جاني او قرتامو دو اتاكو دونك ابو هريره وهبي غاندا الحديث وكانكو يدي تفينا في السنه باتو ويروندي نون دي السنه النبي جون اداني وفيلي ما بودي لنا الحديث اللي كوفيلي كون كوغلو دي دوي اتيمت اتاتي شابادي دي دي جي اناي حديث 5314 حديث وفيلي غاينا لا ومجي 40 كيلو كي بوستان ما بودي لنا لو ابو هريره فيلي قومي نيانده قومي انجودو دي نلادو صلى الله عليه وسلم امباتير دي بايلو نلادو لادو امام الترمذي قولو ماكري وماكي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتي أصحابه بوصايا عامة مفيدة نلادو لادو بوصيتو مفتي مكتدين وصي لأم دي نفا حرقو بوفي تبكدي مرنا بني آدم حرقو دي موري تقول بزبو هنا بيدا بمفيره ابو هريره وي نلادو قاني كمي tumo dire mabbe don beden ka dudal takko mabbe o wi de lado hawu de maaki man min tumi yaqu minni khamsa kalimat ono be sahaba be ando fu ko mo moto do jogi dano lando ko ngudi jogi ko mo mo nanganta lando wasiji jogi kalimat on imam an-nawawi firi dum hala yew hew imam an-nawawi maaki khamsa kalimat ko ngudi jogi di non saabe ko wasiji jogi ko darbi di jogi ko defri jori ko ngurna di jori karam ko jogo e karam ko be firobe hadith yew ko be hadith no make imam al-malikani alayhi rahmatullah o make fa bi khamsi kalimatin khamsu kulliyat fa bi kalimati al-khams khamsu kulliyat imam al-malikani o make ender din kungu di jori ni la no make don ko ngo jaman salandi o maaji juudi gande joyina nderdi faculté di gande joyina nderdi faculté wite faculté ko dum yete balal gandal dando beera ko faculté médecine wadi wobe ko faculté de droit wobe ko faculté commerce wobe ko faculté diplomatie wobe kadi ko faculté de politique science politique mana maaji di lelado di joyi faculté di joyi no ndetto kala e maggu ngun jettude ye jangu e jangay dum ha maaye ci be bala hediren doctorat e bangi ma ko ni laado goto ndare docteur mohammed wuri dari hamdulillah ta'ala wa ra'ahu doctora mo be jogi yow ko sandu woto mazhabu al-madi yede maliki o sido me karam ko ni karno arti do doctora jo jogi do doctora manin kaade kon kadi ko mazhab imam mali o yalti di doctora hiden jogi musibe meede wonbe senegal o jogi be doctora tawa ko fiul mukaram bedo maaji bedo maaki yuppindir gol magaayidu jidi ko don beedi doctora alla no mubbiade gol leñol ko no golle ñol no faayide alla gande no hebaade jawle no hebaade ha joni de wulude ala mabbe de kadi en ala ndaru de eske yi do wadan de alla ko faala ko fu si hendo de ko faala de ko ngi jude ma de haani ndaru go dum eske yi de wadan de alla ko faala ko si hendo den ko ni ko me jode makko bay ko dum waddu na nabi dauda kam ko allah tabaraka taala o wi dauda ida fala mi do fala wan ko mi fala ko mi wadani ko fala da ko sabu enen dido mo be no mari fala e oya ida fala mo kire yandi mi do fala de wal mangal e doftare mangi wadanan ko mi fala ko mi wadani ko fala ko si a wadanari lan ko mi fala ko min mi pottinde mi adda wado be ko mi fala ko kono anno ngai bata wadano mako fala da ko musindika haray hanani en dakitu wol espeyi den danki kadina halla kamobe den danki mo ti jolu de darna ma gombo ya do deni tirama cerno tamma mombeya ene de sikude ko fitum dar mo ko tani rabi cerno tamma mombeya biske de do ko ijja ko be zurriya cerno tamma mombeya dire wala wi go de tengo go ko be tani rabi mabbe dire kono na jiggol ma no go dum be yitire de do julide cerno tamma mombeya sabu wobbe go kadi be nima kuta andi la no be champion yagal wujugo nay ka goto dana juri len tirabe chalte lore wari yim
liberia wadi ko wadi inde mu wola may media ji fu ko nani ga juri de danna liberia ya de do juri de inde may ko chatelo sira na bi allah haldi mo yoli mu kamal wona misra wona lagine wona senegal en hebari ko wede do sira na dina ka kalanjika yani ko ti goppo moki inde makko ne wure baawo makko ko wede الميت الذي لا يموت الميت الذي لا يموت كنت موكيو يعني أمائي كن أمائي ساكا تابو إندما كن لطي باو مكو نادو دي شبه تمام بيا فاتي هام إني جرى لي جولي دي كون دو هامد كي جولي دي بوي هاي كيات لجي دي إني جرى جولي دي دو دي إسكول جي بي بفاتي مدو دي تنبي دي كفان دي جيغو جيغو دي ني دي ستو di san sutan siiza bi ceno kambo mombe ya wattina e demmi o girde malal no do lam ya tukullab no do mimi ya no do al muhayman al muhaymin defre ne do yindi nengi de do hide woda hide jangede wono lam ya tukullab hide jangede hande university ji kalede arabe o girde malal hande ko be maati ko ko ta andar mum yawi to yawroda ha sabu majjere am o gidde malal yani kala ne do fayi kala hande wolo fi pular so jangare o gidde malal hare mo manki di piji kuy do ali andere wallahi don ko moddi di enen kadi yalla wabe moddi be bawde tay bawde ne ko moddi be abu hurayra o filli riwaya mo wini nena do sallallahu alaihi wasallam bangi te maki on do fo ko mo jabartalan do ko ngudi jowi ko golli jirani so hebari fere goli tir goli o wakilo o janna goddo go o wona sabu goddo go goli tiradi saaba ko moobi non go fo abu hurayra wi fa qultu ana ya rasulullah andi dum do fa hada dalilun ala hibti lil ilka murire di janna nagan ko tuwon non do o wi kunna min laati ay mun ko gila ta subhana wa ta'ala jama buino do saaba be lelado be be ara be weji da ko mabbe wa shoji kudu go nela be tutte sallallahu alaihi wasallam be harto be tutta tuta de me matali saba e tibito do be yara do be wujo de selli e bindi wonde ay bawle mabbe tarba be yeli afani mo selli e bindi hono mo sellan ta cerno jo hay goto de wona e dum wole wobbe kadi na menen kadi di cerno on haddi be tutti me yara tawassulan be re wadi tawassul ila allah dum ko shirku no ta wadi dum e tana nela do me hanna bajo hare shirki ana tema ke abu hurayra wi nelaɗo maji gombo ƴettan tanan ni konguɗi joyi ɗo o janggati o gollitira ma o janna goɗɗo go daro ha o gollitira ni o wi mi hawtiɗi sammini ana ya rasulullah o wi fa akhaza biyadi fa adda hamsan o wi nelaɗo nangui lan kolliɗi joyi junggo ngon ɓe lintani lan kolli joyi andi kono nde hewto nde goɗɗo wiya tuliɗo kolli maɗi junggo ma on tuɓa o nangga kolliɗi mo ena wi goo wiya goo o ya wi ɗiɗi wiya ɗiɗi ko ɗum woni fa akhaza biyadi fa adda khamsan fa jiddi jokkodiri do tindi yawugol wadugol hunde nden fa akhaza o nangi don e don biyadi jungo an gon fa adda o lenti don e don khamsan biji joyi de ngani am de nika aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum astaghfirullahu ghafurur rahim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد عباد الله فاتقوا الله تعالى واستعدوا للتمسك بهذه الوصايا الخمس لأنها وصايا مفيدة مهمة لا تستغنى عنها فإنها من أوسع فإنها من وصايا أفضل البرية نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بعثه الله رحمة للعالمين صلى الله تعالى عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الكرام نسيب جلدة الدولة باو برك نرغل إندي أن لا يرمنا وجلد كيف رقادنا يرمنا وجلد لسن كالآخرة إدوانا قلون وقرنا أسجيف أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم جياب أن لا هبلو إيه جوكي تغل nangugol gollitiroya ɗiɗo wasiiji joyi ɗi abu hurayra fuɗɗani e yewtere muɗum saabu won ɗum ɗi wasiiji ɗo ko himmuɗi
ko wasi jidi anna nawre ma hana ta yondi ne gay majji dun o wawa ta wonde o yondi no din jom ti fudde jante do yami mi yimi do hawdi juldo hana dana de fewdo di yewtibe sabu hondu juldo fo hana ron ko be goldi ke be di jowi sabu hondu ko wasi jidi iwran di mofte islamu di kabur do mudi de tagu Allah ngum ummu Allah muliri e windere de yurumele نلادم الله محمد صلى الله عليه وسلم ورسول الرحمة ونلاد يومين القرآن قوهنية نبي القرآن نبي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أم محمد من نلاد ما تناقى يومين ونندي بيدرنين ميزيكور أتوك لمنتي وأنولاد ويومين فادي إذن دانغ التبولي ودولي هاي جلو ياري سيدتي ونلقو نلاد hay leggal seediti ko ne laado hay chango leediti ko ne laado hay ngobojo seediti ko ne laado ne laado ne jama ngelo ba makkan ko be bulo fi ba dewi ko hombo ne da miskino wao dum do ko pono be le dinel da be haldi e do wo wo yo wi ko bobo anda ko wo ken mi saga do mo naji ko bobi ndi alla jom bobo wuli ni bobo sabo wuli ni no ko buri bobo be tude do ni ngelo ba afan dela do maji en bodo di lafi bangeloba bay tede ala lalbo den jelo matiji dewi yawa non afeti mum mun delanne koy ni ni ba do yerbe koy hombu badum ngelo ma ngaccilo wi ugol koy nela do manula ba tedi di rewete do ala de wangal nafasina Allah e wonde Muhammad ko nela do Allah bayni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah deni on birti ke bajoni ke bola mo nyami ba maye idan ide jogi di wadi kalite yi certo de dogu gol ya eglise di ka pasteur be haro do yami nyawdu de bumbe no nyawdu de yimbe no nyawda fetu ta ko fi no gol christianisme ke dara ko mere on de Allah tata la wal kisal wala justo de dido wasiji e abu hurayra fil ladhi wonde de lado lintidi e kulli makko din jogi gondu be makko no bawo ko do wonde darnude khutba Abu Hurairah wi bawo ne laado nangi nan kollidi be limdani lam fi djowi mi tay ko di do fi djowi ko no lan landade do no la yewdi fi mudum be maji wallo dingel tari do be maji ittaqil maharima takun abadan na do woni wati yaram o wi ne laado ma kare lam ittaqil maharim kulu alla rento da e harmudi din kulu alla rento da e piji harmudi din résultat on gon o hadith mon ni yewti de do wallahi docteur jo almanjo tawno ko kefero ko koyitu jibina ko kefero o wuri duubi chapanne ne duugol ko kefero ko nani o do hadith no wajore ka internet o gumbi no til no nadi dina tabo hadith e do han gon almanjo wi o wi hadith on e moppude o wi kono nelaado yewtiri non ko dum tindini mon ni kanko ko docteur jo nyawdo o wi o kono ko yi waaw e jantaade probléme yirto kadara no jantude probléme on e solution on ko wi ko haade goto fet ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hebiti be fu e tagwal ngam si be addi probléme be posi probléme be accire e yobe yobe daddi solution kan ne se pa ko sa mathematics kama ko non ka be nayno do probléme on daddi solution ka andrua de sa andrua be adde dena vasilo ka azizi donc avocat non égrédi e boyo tumu ni non habita solution kono du nyaayete mécanicien bébé si a yawi ko pana ngondi e da porta de ndewdi ata gara o bon do nay habitu go to problème yi ka solution no du mokira amma muhammadun sallallahu alayhi wasallam cede ko nelado yurmede kanko buri fo gandal kanko buri andude ko Allah taala kanko buri andude tabu Allah ngum baaw Allah tagudo tagu ngum kanko so kikki problème yeso hoftere o takki de problème on e solution ko ɗum hawni almanjo hawtinde e fami yotorni o wi ɗiɗi o wi Muhammad kanko si o nulima ya gollu gollal o accantama ya miijiteyotini gollingal ko honɗumi mari jogi ala no fami yotorni eɗa andi a ƴenguma ɗo sa wi heyi pasa mumo ɗo lekke ɗon si mi yehi hanka kare bo mi waɗante transfert 15,000 o hawde ka saabu a nulimo a hollimo kaɗo ɓikkumaku sa wi mamma de yeyi toon nalamude kaari ara mi naɓote mo faala yaade o yittinta
wala hay baydo min go gadi ko mo jittembe wati de jangu de ko jangi o wonay teddudo eni wonki do yidi sanga ki jomna golle ki takka de do resulta golle e amma ndo wi dum no jay ko ngaldini mo binela sallallahu alaihi wasallam hedo de hadin don ko rabbil wa fot o wi nena do maaki ittabil maharima rento e di allah harmi din sharinti ke majlis do taw on do takun abadan nas awona jiya do allah ku do waawu de yewi allah ko yi golle de gondu ko accu gol rento e harmu din ka resulta on ko wonu go jiya do allah ku do waawu de rewdi allah e jiya be do ngandi ko ta hande wala sattana goddo hor gol tenen yalkan taran o wajaw gol ka kuluma arda hore ni fondu gol murana janga taw ni way ci ko be facebook 24 heures 24 le dar la facebook o bena dan 3 minutes il était en ligne sandari ka watto bena dan 5 minutes il était en ligne sandari ka imu bena dan 10 minutes il était en ligne sandari ka alqurana bena ramadan passé il était en ligne suma e fitudo hari mo ali ka kon wadi ko tawde bakkar nuji dinno e bandi ni yimbe be no teddi si bakkar je jeddi nadi e neddo dewal takkane sada fala toftan de dewal hare ngal ne wali ma a palli dire ngal no fari rata a wona e misori ti be har mudi dum be adi ma be ma te didi be ma ke abu hurayra warza bima qasama allah si allah tendi yondi no tendore allah de nani fami yedrede allah no wadani wobbe jawde buyi mo wadani wobbe seeda so windi ma kamarbe buyi ta bewde mawni tinola so windi ma kamarbe seeda ko ta wonudo de e kambal gol marbe na kambe tendi andi miskine buyi ko naba ta ko yide si suudu sumi be na wala ko ndungu be yalti da locataire fuudi mabbe ko allah lati bi reyal bay wala e goddu lati di teddu o yelo yo joodi lati soto wi wadi yalti da mo na wala ko do temen ga gari fuu ronki men naborde to tay patron yo no faano en na gerde e magal on podi krawato bay on naborda ko dum ala nam da walla ta mo tekko mo nakan ko faw ma te bugol faw yi wa ta gol ko dum ngadda ta beddu mu gol ko dum ngadda ta haati de geri nir gol haana no mi be na kamen ka fulawa patron yo ko yawno gaari do ngoto wingil ko nabari ko laabi be nyaami mo be nyotti ni mo be geri ko mu wakka dum ko angal yondi norgol en dore Allah dikko kari durata biddo am ko dum boni kamen futa ko dum wadi ton chaabi je buruji jeri dido shirkuji ko wuri dum ha ma ye dum haray mo jogi visa timmu do nati do yite mo tongande wo ala shirku edeli dare ko cebo sabba mum be amaki kon ka o girde malal be maati mo tatugo e cho mo tatugo e cho mo tatugo e cho na fiba tukka na bawo ala nama e gol fitugol ko tatugo e chora fiba dutta na bawo ala nama e gol fitugol ko fijidaru ko bombo gol dinam ko ta injiri ni ko adda tan on giri dire ma wadi dire ko angal yondinare ko buri na be acata delaru makani abu hurayra be magi yondino tendore allah de resulta ko on dum takun agnan nan sa yondinori tendore allah de a wona ene ko burdo aldu de la gwalla sa fala woni patron tawa berne ma nen haari fondo ma on deedi ana ta sa e detourno go yibbe jawle mu e wi go lankadi be wada ko yawadi ko sa ta fala woni on patron jo on boss jo on risar jo wonu ne do yondi norto tendore allah woni didi be ma gi tat abu hurayra wa ahsin ila jarika takun mu'minan demaki abu hurayra moddo e kawtal mangal nani sa mukki e kawtal da redu taw ko ngum a wona e gum allah e hore habiga e fala ko ndi gum inde na de al janna ko ngeli yalo teni ko gum inde o malama ko doli mon ka dargal do allah qawbuna alaykum wala antum tahzanun ko ngeli yeteni wa innal ladina qalu rabbuna allah thumma istaqamu ay istaqamu ala al-iman ka ko wiwuren ko joma mun jeydu woni yimbe tawhid summa sakamu be nyibe gomdina le golle moje allah wi allah khawfun alayhim wa lahum yahzanun den ala kulol mayde mum bin tabe be sumo tabo kan dibe mayi ni nato golal janna yalla tawte en fino ye hewko on degre don
ko be mo de ngi kawtal nila sallallahu alaihi wasallam maji wa ahsin ila jarika mo ke kawtal mangal sa mo ke kawtal ta kun abadan na yani ta kun mu'minan awana ju gomni do al iman ku duri shahada al janna ditlo fi nadu al janna ko gomni na fi yahe ko gomni na ko te kawtal kawtal mangal non wona o mo dambugal mu ngi dambugal ma ko feewu dir di ko kala mo kawti duda e hodande dila ka galle ma e kama ko ara ko du cuudi cappande nay nano e nyaama hadithu rusuli hadithu sama ibn sama wonde ne rabulam goddo arno ko jaali jaabil illi riwaya um sanad al hadithu o wi goddo arno ka ne rabulam nyande go timo hawji mo wiya ya rasulullah ne nado jippi ke mi weeri nokkel kaani fa inna ashadda an nas ilayya adam aqrabuhum li baba ne nado ko buri lam tampinde ka karti ka mi wondo ko o mo dambugal am e dambugal mum hikkoniri dela be ni sahaba mo ko bare tab ke tawa ma be sayyidna abu bakr be ma ki yehe mo be mo jetta dambu ka jurite e wono do yimbe be njukure ni yon ko nulade nulade Allah e makde ki do ngari yotti ngol nulade na do Allah yeto do be wonde hay ko do natata aljanna han tawa kawtal makko holi ke dailor raji makko di ala kadi yeto do be ala inna 40 daran jaaru yeto do be galli di cappande nay ko kawtal e fami yeto do mo ya nanoma nyamoma do ele kontu galle di japande ne ko kore wonda dina ta hodda do handa wa karanto wangal do japande na wangal hali japande ne sitay ko flat wonda sudu leyu daru nano e nyam funnange yirnange tabeli mira tudi japande ne de ko ko kawte ma sa boni ke resi la bala ta juba na sal jenna ko ya munyo lor raji mabbe ni leldabe mo gere ti bone yani e mabbe daro ta wali to raja to tiya ke kawta بماكي نجي أبو هريرة واهب للناس ما تهب لنفسك أبو هريرة يدا يمب بين فنك يدا آهور ما نجي كالك يدا آهور ما يدا يمب بين بماكي تبون ساوالي نجد كن مسلما أولا يجلو يرزل تاون في أول جلو مؤلو أولا يدا يمب بين فنك يدا نهور منكم أمو يمد يدي كويرا جاسم يدا نبي يمب بين أمو يمد يدي هجي ناونار باسا يدا نعلم هور ما kayida ta dum hore ma dum yida na be yimbe be kadi ne la do ma tawo ne juldo be ma ti jawabun dum be takki to rumbu be ma ti la tikiri dahi o ta tikki jale de taw ni ko jalo o henkita tan ya wonu jala ko ne di enjo o ta wonu jalo o bandi wala jalno o yimbe al fukahiyatu ko amalu jabbarin wal gawin o ko te komedi turnugol teseji janda yimbe yuppatu mo lummino yimbe dogarado dira moko babe fira nyamira awa sabu jala henkita filo dira rewbe janan di pc di wonti ka galleji mum wallahi mo tibbe julbe ti di yaltare ka tudi mede tibbe me heta sala wal islam akhrijuha min buyutikum yaldine di ka tudi mum di ala nafa yimbe juhal majju be anda hay no message jonni seno jolaade ya retourner film kido tikku de turmu gol film haram message gol nan himo fil sifa o fi mu yete do 24 room bisi ko ndari ka en dari wa prison break ene di filmu di don andara e di ronka tiru de goddo hakkil ma di ronka nangu de goddo kon dum 24 room on dolu de o bon kilamu di american be be entere di makke interli woni marde di be bondana yim den kaya prison break kon dum filmu woni jannude en ko wonde gouvernement ji porto be ben ara di mari groupe ji bandi ko doni wallitaade be toñe kan be ci ko nundu be holor be be bon ko le pete je wona ni dum ale de kaba udu musa ko boy haruna pete lan mu banta e pidi inde majjude tan daawre ma ala famu ala binan de pauvre dine kadi tawata kadi ay anda kadi aduna on sako tira pidi bandi dira ko tourna do fete di be yetta do wada e mayde ko goga an andari mayde ko goga dina e pete debbo mobbe an andare mo dibe no dina e pete debbo bondo anda bon ci debbo dina e pete subhanallah ko sibadi fi joni bondo de bitte ne be bata gandal be bata fina kulo lalla kan mu wuttu hon sabu ko joda gol jala hinkila ne la do sallallahu alaihi wa sallam abu hurayra la tuftiri dai fo inna kasrata dai tumitu kal be ma jota tu tin jale de sabu o duugo jale de waray derde neddo so woni jalo o pandi iman marta ko derde o wona neddo mo herta ta o wona awate yo yitto fiji ndaru waray derde
kodo hadith on haadi ko filli mo ko imam at-tirmidhi yalla wallen yalla arbi ko en maani tagol ko piji jogi kulu alla wala waawu rewde alla yondi no sendore alla de wona neddo gal wona neddo aldudo modde kawtangal wona gommi do yida yimbe be ko yidan awore ma ko wona juldo ko taabi din jaleede jaleede wala jaleede dum wil mantari ka ara yo latti mantagol ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة من عذاب النار ربنا أسلم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يلا جبنين كجولاكم يلا جبنين كونا جولي يدكم يلا جبنين كهورنا بسومي يلا جبنين كجاكودين كمدودين صدقاجي جكري جنيرين عندم مسجد ميدا هم بكياتي بيالتو بيناكو بالجول لابو لدجي يلا أكو ببوي هرقو بطولي ولا بدجي أسلسل بكدي كمين جم زندا بفتنا جكياتي tinji ni wono sukabe meede wontirbe angula e boyo mumbi yalla beedo hijabe mabbe yalla dubnambe artikaji din hewni dinabe kamede ga e jam yaltu be yehi jangugo kaleedi tinji ni wono be wontirbe saudi e ni wontirbe misra e mauritani yalla okku be ganda ko be hulira alla okka be ganda dudungal ko artira be kamede ndo e jam o fitona be artike ko artike e nabi dogolbe mawbe be reedo julide inni tirade kenno tamba mondeya e turki alla yalla be jam be mutere yalla tinji man dakke mabbe gedal be mabbe e taniraabe mabbe yidude mawdo mum sawde ko mojjo inni diri ne den kadi yalla okkube mojjere ko wadi ko en tori Allah tabaaraku ta'ala kambe kadi yalla addi kube bidde duwan to be baawo mabbe are kambe mawbe darbo be joli ne en tori Allah yalla beedam be cellal e waata wi yalla dandu goddo mayde sina dum ko duu yeyno de yalla beedam be cellal yalla joli to be cellal mabbe gal tabi sina be mujjina battane mabbe on enen kadi yalla yetti tu en nyando yetto ten hara ko yarni be لا والكسل ولا والبي والإبنتل.